chen chot chen chede munya nyamta weyo ma baba kale amar jonta ayo ma baba kale ankanana chokken chotten chedem yare nyamta be chokken chotten chedem yare nyamta weyo ma baba kale amar jonta ayo ma baba kale ankanana Besguma, are you ready? Let you are at the best. You get up, I don't want your bike. We your mama, papa, Kalanka. Are you ready? Let you are at the best. Guma, are you ready? Let you are at the best. Are you ready? Let you.
bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe e joom Allah ñalle moon ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimami tuggui finnage hirnague rewo e worgo dow e less onon kala on calminama nder leydi Sénégal ha caggal leydi Sénégal on mbiyama joom Allah ñalle moon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ko yettono Allah dañama ko yiloteno kadi dañama alhamdulillah rabbil alamin yewtere moon nder galle ɗo e RTF mo télévision mo leydi Sénégal radio fulɓe international o tigui tigui ari yuɓɓinande moɗon yewtere moon nder galle rendude bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimami tuggui yerinoro fuutotoro kayi kay hayde ɗum noon on mbiyama bisimilla moɗon e yewtere moɗon nder galle kala saha e sahaji ɗo e RTF mo leydi Sénégal ɗum noon alhamdulillah rabbil alamina Allah en jetti halifaɓe din en jetti halifaɓe aada kono noon kadi en jetti baɗɗo sababu o ha mbawɗen ɗo jooɗade hande yidde rendude bandiraɓe anniya yidde rendude mabɓe feere yidde rendude mabɓe tigui yidde rendude mabɓe kadi gandal hay tigui hayso en mbawani etoɗen ɗum noon mbeɗa yaada e debbo mbo Fuladu kanko woni Rabi Sidi jamallo walema jaari ɗum pi ko caggal nde jettuɗen Allah juulen e nelaɗo muɗum sallallahu wala alihi wasallam nde tawnoga aduna kala ko ɓiɗɗo heeɓi e duniya no yettir ɗum jinnaɓe muɗum
en jetti nene jetten baba calminen serembe meden waliyabe lenyol jurama akon non simi wi serembe mi salminat ciernam wasilam maulana sherif muhammadin ali aidara mi salmini dum mi duwani madum calminen kadi musibe meden bali be gondube rafiji yana allah okko on cellal ha bawon rutade hajuji modon en jejirani musibe meden bali be kasoji no allah artir on lesbes ngum modon ko wayi non wasa onon ton ruttude jari no bidani hande non der galle emission keso mo gananta ko do e RTF radio television fulbe en calmini musibe meden jodibe e gonbe caggal leydi en juri mama dum en tigi wona seeda kon non jari mi okirama ko gongol ha yeso. Merci beaucoup Rabi Seydi ko non tigi ayettama debbo mbo fuladu ko non tigi jettirten technicien ji men hande jagganbe men kabirde de ha wawi wadde rejure kono en jetti DC meden kanko woni Abou Dem gorko torodo kanko e Ablaye Diallo Djiri ko non tigi calminirten baba Ali Malal Diallo Pape Fall kambe kala en jettibe en jarnibe dum non ha tigi tigi en jetti Allah tan no feewi kadi hande wawde men jodade do e television RTF addande hande bandiraabe be ko wiite ko yewtere men der galle so tawi der galle noddama non odon gandi so rewbe jodi mo sukaabe joodi mo mawbe nodde dum non babam kanko woni Amadou Tidiane wad mo duyo baba Amadou Tidiane wad mi wima tan jam Allah nyallema ko kanko woni hande invité meden do e yewtere men der galle e RTF o television fulbe mo leydi Senegal dum non jam Allah nyallema baba. Nyall e dendangal diaspora nyall e dendangal be ngandura be do yenne ko wiobe mbimi e wi mami ko adi fo eden jetta Allah tabaaraku ta'ala sabu gila o do radio teddudo mana television arene e meden ke weltare gonden jamma e nyalam sabu jewtede hen be fof ko onon sugabe be ngandura be do yidi softube senibe andube ko kalata mbadat dum gilden ha joni hande non bayri woni ko television min no kam mbedde hene tan sunade sedde tan ko bettade sunan dum kam feendo warnde e mussusuji di hono hanirti ni andaje kon mi artan mana tabarakal jokki mi e golle mo don kon mbedi welti hen feewi te kadi mbedi andi kadi mbedi dew lawol sabo tembo jittuno der galle on bi galle kon non on gandani ko kaldon ko don fur mawnuti sabu aduno fo ko galle goto aduno on worno ko galle goto hakku asmani leydi ko galle woni don leso do jabbaten do tappi o ko kanyum woni mana anani perong bo jabbateno machallah asmano jime sa jewi television bo mi hor mi ko don be sa jewi do jodden tan ko non yari elle ko hakkuni aduna hakkuni leydi asman wadde emission wona e galle goto fay o fay ko hakkuni leydi asman machallah ko emission mawdo won don emission mo ganda o do baddo fayit machallah tene sallo wadi ngurdame cellal mo on bi ha nayil men gilde halindum alhamdulillah ay sallahu halim sabu ma wadbe fayit noto hen ma ngollo hen ma kebe hen gandal ay ko emission baddo fayiden feewi dum non bayri woni ko natrigal to taw yaade ha e der bundu bundindi so tawi on dokkati kam kadi mana kadi ko ngutan ko buri e haggilel ngil fof inshallah jabi hankadi minen do no kala ko min moftuno ko non jey inshallah ay gile ko winda ha e ko jangta kono dan jeyi machallah min ji min gandi na radio fuddiri e television o min nyaagono Abdul Ali Malal e hakkille makko timmudo bo o wadi ha o wadi manande o de golle machallah wadan dum fulbe te kadi innira kadi radio television fulbe dum ko hala makko wondo dum kadi dum fuma wadde debat machallah sabu ko dum gonga teddugal dum mi koy pulaa tousali mi koy pulaw kare siragol ummi koy pulaw needi e newtare neddankago ummi koy pulaw dum non so tawi wiyam hande suka fulbi hande ne bada gere bada ni e won bodbe ngandane ne diaspora o kany men ne ketto dum men ne jeewu dum men ndany hen weltare weltare ndany hen de bom buri mawnude weltare ndany hen de den machallah sabu sem jodim hande bi kuccite de ko de jalboje en ngone e sar nayil mum en kala kadu hala
بيك ان مالامن داني ام سو ما شاء الله ما شاء الله سيدي ان شاء الله وسال ودي تشغولنا ما شاء الله مون بي مهالين الحمد لله سبحان الله ما شاء الحمد لله قولي ما نجودي بيبي باب من امو تيجاني وات مبو لو بودي دويا ودون غاندي نون هاندي كام كي سيفت نورد مونتان كانكو ودي دواو ديبو فلود كانكو ودي دواو بات فايد ما شاء الله كدي هاندي سوتو وي ندير غالي فودي موي ار تي اف دو ليد سينيغال هاندي موبي موجوبي مالابي وابي نما بي غاري توترام دوي سي ميدن الحمد لله رب العالمين الله وصوينانتنو دي سسامي تن حوچري دوم نون سيدي واد من بي ماتن يا واد واو غاندون كدي اونون بندرابي بيبي فولبي ووم بندر ليد سينيغال هاچاغال ليد سينيغال ار تي اف راديو تلفزيون فولبي اريكو ولندير دي مودون فانوجي اريكو يونودي غوناغال غال اريكو يولتودي حجاجي بيبي فولبي يوبي بي مي ويمان دوم نون مي ديكي جودي مي min titi koppi min kestatini almudagal de tawno kala ko feewi do ko Allah enelaade muni onon kala kadi ko yodi hen ko onon tabi ko onon taki amen do jodaade dum non en jitti Allah enelaade mun ko feewi ko feewi dum non woto men nadde bundi bundi yewtere men tan debbo bu fulado meda andi biyanna technicien ji di yo be dokku men element o mbaawen nadde der galle tawdi bi don ko der galle do RTF television fulbe mo leedi Senegal dum non no meda andi papal o moni lawol ara pour wadande men element o mbaawen hande non so wiyama dépense noddi ko heewi wonno dépense wona ko ñamate tan walla ko yarate ko tan dépense e ko takki ɗum fof ko dépense on non surtout ma non onon rewɓe hande ɓe par ce que ko onon mbari worɓe ɓe ɗo waɗi ɗum ene heewi gorko mo anda walla mo famani tampira pour sehil muɗum mimi hirni Abdoulaye Diallo Abdoulaye Diallo ko sehilam Abdoulaye Diallo Allah ne hokki ɗum ene jogui jobdi moƴƴiri ene yooɓe temedere ujunere ko fawi min noon jobdi mo ujunnaje nogas mi yiya salma Abdoulaye Diallo ene yooɗi ene feewi mi ƴetta on fere eko Abdoulaye Diallo jogui ko mattumi hakkillam yaminatu ya ñamali dokkannami dépense ko temen nayyi mi wawa ɓurde ɗon Allah ɓurnani noon arsu kam joni noon mi jefti ñamali temedere nogas ujunere joni noon holno ɗum yoɓirte alay saago mi usta e dépassé mi waɗa hen onon rewɓe ɓe kadi ko onon bonni walloɓe worɓe ɓe gorko hande dañi ko temedere wiyenda temedere wadde noon gosi mi ahan gosi hande ahan ɗum ala hen ɗum noon so tawi ko ballodiral kala ko daña e nder galle taade koye barme fayi kala ko togga yo ñaame hande fereji meɗen kewi surtout ma noon hande bawɗo kew ayi hanki kewuji hanki ko bottare tan hirande mbaɗa kono hande a diwtat ko ganduɗa fereji ɗi mbananoɗa ɗi hande a ɓurtinat ɗum so tawi a dañi kew ma fero balleɗa ha heewa donka andude kadi hoto balleɗe naati holko ronkintema andude balle nane fere o ɓurtat juuɗe ma ɗum noon so tawi neɗɗo hande oɗo jamanu to gonɗen ko so gandira paaɗen poɗɗen ko ustude dendagal fereji meɗen to poɗɗen wawde wadde guila guura meɗen ha jaram meɗen kala ko wawi wonde hande poɗɗen ko ustude ɗum saabu so tawi hanki a ruttima hanki fereji kewano e safaruji kono hande safaruji ɓuuri hewde fereji hande passe ɓuuri tampinde yimɓe joni noon ko dépasse passe e ordonnance hanki e hande jiida sabu ɗum kilo maaro buuɗi jeegom kilo maaro jari buuɗi jeegom eyyi paquet sukar jara sappo e ko rewi nden sa waɗi buuɗi ɗi sukar tan aɗa wawi sa waɗi buuɗi sappo sukar galle ma fof ne wawi hitade hen ɗum wona hande nayi wona hande kilo maaro buuɗi jeegom aɗa andi ɓooyi wona joni min mawɓe hamin jotti ɗo hande kilo maaro ko jarata hande namdimama kilo maaro ko jarata hande wonmiyoɓe capanɗe jeeɗiɗi a wonmiyoɓe jeenayyi no yoori kono enen nde minen rewɓe so min wallitete gorko amen min heeɓi seeɗa gorko amen heeɓi seeɗa min wallinira mi wona junngo oto min wallinira min fof amen alors foti dogde pour ɓesgu ma doga pour famille ma ɓayi ka joom famille kono min hande mi wawi joɗade gallam yettude Allah ɗum ɓefta ɗum gollam ko mawɗo kono hande ɓesgamen ne wawi jogade men mi joguiyamen ne kadi yettude Allah kadi caɗele ɗe kadi aɗa andi kadi jamano o welani jamano o ne meɗi
galle sa woni hen ara wonde mawdo ara wonde sukabe ma ala sabu gum galle jagido ane jagado gum galle jagido ane jagado yalla alhamdulillah rabbil alamin allah bandirabe ha hande ko yewtere mon der galle do rtf television mo leydi senegal dum non odon gandi sonji debbo mo fuladu sa yi odo debbo e odo babirade ko be kali ko machallah odon gandi yimbe gandi to jidden faade hande holko yewtere men der galle addani meden hande addani men ko faate debbaaj nguro galle holno yimbe be mbaye wallandirde taw ko do yurmende e do dine e do kadi sabu allah e nelaade mun e sabu yondinade dum non koy bandirabe alhamdulillah rabbil alamin Allah en jetti jomirado ko heewi ko heewi dum non debbo mo fulodo sa yebi dum do tawde ko an yahanno men to element on mbedo sikki ado wayi men hande rokkerde hen ko miijuji kewdi machallah en jiruda dum seydi seydi jari anani ko rewbe be kali ko sabu sa nani hande gulali di ko gori sabu yimbe fof hande dinin kala dépense musi worbe be kadi no mbulla rewbe be non kadi kala ka hala donc dépense ko hunde de gandanda sa yibe do ben gimmo subaka law 4h du matin be gimmoro be nata e marché o ben jeya so be kebi kala ko be jeyiron ko dum be banta ben beeditora e dépense mabbe o kala ko jom galle o okkidumen be beeditora hen donc ko hunde de gandanda ko wande fayda sabu hande hay goto jodaaki hay goto danaaki rewbe be fof di gimmi jari amide andi non parce que eden jogi do kodo te kanko wodat ko mo halni eden hen seeda mi okirama kongongol merci beaucoup rabi seydi debbo mbo fuladu hala ma wodi fayde kadi min jettimama e o elema boddo fayde mo gaddanda meden do hande e der galle pour wallitorade o ndedo yewtere yiddi famminde bandiraabe wonbe der leydi senegal hacca galle leydi senegal ko kambe je o do emission ko kambe je ndedo yewtere ko kambe kadi ballondirte dendangal kadi wandiraabam rewbe e wandiraabam worbebe kon non adande hande sen ewi en jiyat do joni joni e do jungam nyaama do ko bammen amadou tidiane wad baba amadou tidiane boddo sikki non hande mbo ewi mbo jinyo hande miju ma nyore ma worko tawi tonde tawno be bisa da weli weli hal simtata wolde ko tawonodo dum non seydi wadda beden di hankido ada tawno hande kedi alhamdulillah rabbil alamin allah won ko jida hen won ko ganduda hen won kadi ko tawonoda hen joni non hande holko bawda amen hen beedande babu yam hande ko an woni kodo galle ko an woni kodo yewtere men der galle do rtf mo leedi senegal radio fruite telepulbe dum non hande holko bawda amen hen halande seydi wadda jettode ngodi ni allah jomen jom bawde jom bale e bawde bado ko haaji do haaji no haajiri goddo ittata hala mon yodi feewi yaadi e needi yaadi kadi mana e yontede nde wonno hala meedi wayde o wiya hala ko ngoyata ko wi ngoyatmi ko mami haale taw mi yontani haalede ma kon mi haale taw mi yawti haalede onon haala mon ari koy jamanu bo gandura o do tigi tigi yimbe fon pori wattude haggalaji mumen e dum do ko kalaton dépasse gonga ni ko kongol tubankore kono non sen kawri e no mana telephone aji ma ngaroy e ko nandi hen wasata bulnibe ha mbawa yeltindi kongol ngol gandangol do yimbe no mbawa kanyum fof nanondirdi e nangudi dum nangir dum dépasse mi ngam biam mi nan ko dépasse en hani wadede kono non yo dépasse reene yaadude dum ko wite tapas andi dépasse et tapas tapas no wodi e di se chawnondiri tan dépasse wayr kono kani ni belata machallah eske dum wali dépasse fodi ko yadude hala belka e mbadi njondi njontandi machallah se tawi tottedo dépasse o haldi 16 yari 16 bornimo ko yodi uri urantiri mojiri jodi me ser totto poddo totto dépasse namdi ma dépasse gil soit dépasse namnalani
سمان نيتان ستوين وودن يالتر سوودن هبلي ما شاء الله اي كون نون وادي هونو كورد سير سيرني ارا دارو اي سنه دو ويرم ان توتام نون هانكاتي اي دوم ان ديلنا برندي توتو ما شاء الله توتوغول ديباس يو يادو اي نيدي ياد e fijirde jaleede debbo yo wel weeba newto kala ko namdi heba ande joni ron joni harabi sokhna rabi sokhna sokhna jariya ande television o hore mum weltinima sa sa mon mo chance do no machallah dum sikalay dum ko namdi do fon keba eske bannon kon baddi hen jikku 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 mojjo on baddi hen nede newtaare inshallah ke nemdudo fon ke bar kon alni an gorko ya andu wode dépasse mbo totirta o aljanna manen hen aha totugol dépasse ku jihadi machallah ku jihadi way ko jan fondate ko jettudo jasi en haboye hefer be ngam darno li din islam allahu akbar sabu ne jeltuda do gaddamal galle ma adi ha a woppitan yuman sukaabe ma a woppi sukaabe ma adan fayinde ladde wallahi baala kon kaboyteedo gerni ndesan sa arti be jabbombe ha yo baba ari ndesan wallahi dum wadi don don be lombo don sed gongni totugol tepas moji kon totugol sarice ne kan mujj ma sha Allah nan mon bado dum tem kon no pulli mom adum kam ko boros tan eh yo neddo so dañi dépasse ada jogo rokku dépasse siftor sukabe ndesan kam ne mi dañi ko wite ko serci inshallah kalde ngardo hayi biscuit sodor ngaddara ay kambe jaleede mabbe dem jalarde tumul totuda be de serci o en waawi wontude mana dépassuji dépassuji kewdi dañi atinaani Allah moftan ma inshallah ngi jada yili yar fo taw ke be jaldo ko be jekki da ko dum Allah totan ma eske dum wadi tem jettuno ko tem kulbude do ndesan baddo fayid inshallah ko melani ko sirifabe sirif sirif tan dum melana Allah or kanyum so jodi e television mashallah en hala ko fayata depasse jari mu ganda no tuarkal am ngam mi ngay nyaagoto mu yebi njaafam mi ne hallo jam mi mashallah e tuarkal mi rukutu makko merci beaucoup ajalla jaram ajaram bammen amul tidiane wad bo lebbudu duya dum non ad andi tan seydi debbo pullo anani ko baba haliko wadde firti de page enen bi nguuro wala region e demgal meden pular o dum non wadde o don gandi nguuro so tawi ada tottira dum ada jogi fannu mo podda dum tottirirde kay wona tan o ko mi desdo mo beddi moy galle ko belami tottan mom wala ko jogim ko dum tottan mom o wi ko hala belko woni fof o wi ko hala belko buri badal belgal na sel ndi tawno ko hala halube pular bi hala welata ko kaltijo welata gorko ma arta ina tampi ina lori anani e element o ko wi ko yonti jagnoren bikkon men yonti ballen jom galle men jom galle itto ko jogi sedo mo jogi njawa wala itto ko jogi tottuma ad andi tigi o do nyelli ko e nangi nyelli ko nyamaani yaraani kala ko dañi ko besgu yal kala e an mo accu der galle ko an jidi wallude o danno sabuma o soke o fi o lette kono dum pop taw ka nguro ka o dañani dum hande so fini wonani gallo hirtaaki wallahi hajitaaki wodat ko iyo makko ko iyo wallahi wadde dum don non enen bandiraabe rewbe eden poti artirde hakkillaaji men tinno den mballondiren kono e heema kadi anne gorko ando haajuma o kadi ma ngaccuda der galle ada jogi ko podda wallondirde makko haysa a ala awuni basdo tigima ala haydara huccite makko disno da kalda e makko mballondiron taw ina yodi ina yaade diine anani o wi ko ettude ration ko fotino nguura galle totta neddo nyaama so tawi a nyammani mbo sa welamni hay njuluma na sa acci waktu mer sikki ala bakka parce que baraji ndanyata ala waktu kan waktu kan waro waro adandi bali malal jandi ka o wi kam so tawi a nyammani keedud ay sa yahani makka na degi ko nono wi dum non ko jikku jal jalbe kon non sa nani dum don fotino ko nguura fotino ko misal tan dokku de njulu ala ko fondate ko dum ardi fof ko dum wadi men do
kono tigi tigi baraji o haadi koy teddinde jom suuduma gonga to bangal ngurdam galle hakkude galle e der debbo e gorko ino faadi ko faadi hen ko non ko goko nyingore fuddorto ko e nyamde gonga haaye yarde debbo so tawi woni gallo heedi o nuski an ada jogi ada yalta ada wada ko welma ada tottira bangi goddo galle mana hirto kosi walla na wala non dum non seydi seydi mbo den dar jogi podda hen beedude dum non ha hande ko sirtunorde bandiraabe tan ko yewtere mabbe der galle do e RTF radio tele fulbe do e leedi Senegal ari tigi wallondirde mabbe ari tigi disnondirde mabbe wona gandal wona mbaako kono en etoto nda tawno en ji bibbe fulbe hande ne jogi den cadeele dum non hayse en pinani pindini den sen pini kede daroden dadoden ballondiren nda tawno gandal ko ma yile ko ma dabbe ko ma ande dum non RTF ari mbadi kuptudindi ari wallondirde den dangal bibbe fulbe yobe bimi e wi mami tuggan ma futu jala futu ma asina futu toro hay goto en gacciani dum non wadde seydi seydi e dum bawi tan tuttude mo kongol gol danya ko beeduda hen e o do hande gura galle mo bawden do halde e der galle dum non bismillah ba jari ko non tigi wayno bidani ko non sabu anandi no bimaami nanen ni jari ayat rewbe be gandanta parce que ay debbo goto nanen mo jettumi don woni debbo guinéen ndessan mo wi mo immoto ko 4h du matin mo immoto mo yaha tiaro mi mo hodum takite ay sukabe makko be joddini ton ko dañbe 3 ans ha 2 ans ben e les makko e joddi donc dum fof sa yi dum ganda ko yidde suuduma yidde dewgal taki dum parce que hande be bi si tawi gorko ma o wadi ko gandanta so yobi enen bien so sodi mar an eto cioda lamdam sabu galle koko wallondirte galle sen ballondiri rek fot feewat kono so tawi ko goto kadi addata parce que be mbi goto wawata nyawndude ni yimbe sappo sa wi a nyawnda yimbe sappo sa renaki han sappo e go atimmade mabbe wasbe donc ko hunde de gandanda ko hunde fonde wallotirede te kadi non eden jiya worbe be gandanta jari so be kebi ko be nafta dum to yas manam be nannata der galle woni worbe be gandanta be gokkirta depense won be gandanta kadi wala so be biya min ngala ko mi jogi do ko be jaha be gokkire dum to bowal dum buranta dum en ko be gokkirta der galle mais dum fof e wawde mo non parce que wodi debbo goto biido kanko so jom galle makko wona wonde o ala te o mo liggo mais so fini bimbi ko okkan mo depense ko 500 francs te enen gandi enen fof 500 francs hono tolni e marché hande no woniri ni e jamanu hande wona sattirini mais o addanan mo ko bottari ni gandanta ko 5000 francs jari donc sa ndari dum ko yidde dewgal taki dum don hono kadi jiida onon kaw onon worbe gandanta be gokkirta to der galle mais e be gokkira to bowal ey ebe mbadi ko yodani tawdo woni an ko e der galle o kebata ko weli ko e der galle o kebata ko nafata ko e der galle o kebata dendangal ma fof gede ma pop tawi tan julu ko halde gonga a fotani woppude der galle njaha bowal galle ala wada to woni gede de ganda de ponnoda wadde e der galle taw der galle on hattima kon non yon gandu huni fo gayna dum ko hagilli hagilli sa dawama dum adawama ko mawni adawama ko mawni fi o deb tampande ma mo ganduda kanyum dari e gede ma so cimcima laabi a wawi bornade de hakkunde yimbe ko guppol ma so reedu ma heewi a waawi yewtude hakkunde yimɓe ko ndefu makko e geɗe goɗɗe kaalotooɗe ɗe kaalotaako so a ƴeewimbo kanko debbo o a ƴeewirimbo yitere ko docteur ma aan ma anndu ko goonga aan ka ñawɗo kanko woni docteur ma kanko safrat ma so a ƴeewirima ngal banngal ma yaha yitere ma fawa e makko miijoɗa bo mbar wona o bo woni yaayam saba Allah e ko waɗantuma so tawi anna ƴeewani ɗum ɗon fof sona a yalti boowal a waɗi toone to geɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗe ponnoɗa wadde nder galle aɗa andi adoto hutademo fof ko joomiraɗo tagaɗemo o on fof adoto hutademo on fof atto wiide a maccude jasɗo woni an
اي دوم نون هولكو وادي وادي كو يون ندو او جوغ يورمند اكو دن جوغ دي يورمند اي نير بيردي مين كالاكو دن جيو جيوي رن دي ميتر يورمند كالاكو دن ميم ميم رن دي ميتر يورمند سدن كالا كال دن يورمند اي الله دي نلار النبي موسى اي النبي هارون تو فرعون كانك بوري اندودي فرعون جابتا كانك بوري اندودي فرعون كو تشاليد اومو اندي فرعون كو كانغادو ني كونو وي موسى اي هارون سو تاون جيهي سو دون كالدي ماكو كالدري ماكو سيس كالون حال نيويكو اومو اندي هايز ميكالي كو نيوي ني حتا مو جاب حتا واتا مو جاب كونو بو اكني هديبه سدا حال سمبين حجوما ganda no kaldata ganda ko kaldata gorko weebi hebde gorko weebi hebde sete won gardata e mum tan ka hadima namnaade ko judda namdaade ko kanyum atto famde dum kanyum atto famde dum war bu gona hanga e bi jiddi non teddinede e bi jiddi non rokkede ke bi jeeyi ko sabu sa wi an ka debbo kono non ko jeeyi ko kanko gorko e autorite galle makko ada heptudo me makko e yes suka makko e yes hoddi makko werko lopet don non cho wada kon sa holli mako an ji fof tat o watani tude fof woro kuma sabo bonde hanka day hedra kay dara ti fof non dépasse o do tem min de ko betude mi kon do ji momudo momi gollito bo min so mi hoti machallah mi gollito hen dum bom ko ganda ko do so artido sirena ko ma won nad doni we so wi dum ni birta wi mbirami ko dépasse tigi tigi machallah o sidi wadde baba amo tijane wadde onani ko hali ko don wadi faide wadde tobere de wadani mo gartam de tawno rabi seydi dande won ko kalda hunde dogndu bandu so tawi mbida neddo andi kilo mara jarta ko chapande jeedi so tottama temedere mbudu yo yaw yilo hen ko cuklon kon nyaami yo yaw yilo hen ko esiraabe nyaami yo nyammin e kiraabe nde tawno nyaamde ko hen fodde yaltata nde tawno nyaamde ko hen neddo teddata ko hen neddo hoyata sabu sa dawi neddo tan woni ada yimbu dum don ko woni nyaamde dawata neddo mettin tan ko nyaamde makka mbirtina defa e der galle ko wodi hen andi makka yaakar makko bo ara ka dawambu dum woni dum don metta ha aduno firto yejjitaado wadde non ko nyaamde dum nguuro galle dum ko hunde wonde faayida ene jogido waddi anani nane babiraado o wi ko e der element o wi ko hande gorko maana yobe temedere ujunere an ara yobe lewru ujunnaaji sappo walla taw ujunnaaji didi tawa alana dum choppal alana dum fere jom suuduma watta yitere o mo gorko mun jogi o wi pourquoi tottata dum do ko take a wadanta kam dum do ko take a addata dum do dum don fof ko chadel e der galle kum ko babiraado wi ko kanko baba matija o wi ko yimbe gastira hakkillaaji mu be ballondiro kono an yo kadi gorko annane ittu fodde debbe de ha timmo mi wi ma nane basda ala bonda ala ko wasde haldude wodi nde tawno kala hala hejani jam ara weltare wodata do wala seydi wadda dum non rabi seydi med andi won ko jidda hen beedude woto men joni joni wiide papal yuruko men clip beedo den dum non wadde holko batta hen participer seydi seydi ko mbadami hen participer tan jari woni so tawi en kali depense der galle kon non kadi kalen rewbe be gandanta kadi wodi be jomabe galle mabbe no gitta depense okka be gusta ko wayno enen rewbe nattuji di batten manam tege ko wayno gandanta kadi jidden hen hebde won rewbe gandanta so be yontande mabbe fori jomuyen gonbe do galle dobe jitta haybe jonte wallahi mashallah ndax wodi e saw tawi hebi rewbe gustobe hebi kadi rewbe beyditobe kon non ena wadi non rewbe gandanta kadi be gustat depense donc dum kadi so tawi debbo ma jom galle ma si okkima sa hebani ko beydirana dum mido sikki ko tawi no wayno nyammini ado foti yettude ko tottima ko mbada hen fofa parce que so tawi neddo nyami be mbiyat so neddo nyami bernde makko buubi donc an andune baraji de anda do haadi donc il faut tinno den kadi enen rewbe be sen ngokkama eden gustita donc dum il faut daro den don kadi rewbe be bura accide hakkil kadi parce que galle
woni fofof be ngure woni fof e aduna parce que kala ko kebda e aduna si tawi woni wona do der galle do min mi wiyar haydara wonani parce que be ngure ma woni fof e aduna malgré not redu fenta parce que be mbi ko an yaltararo bowal kala ko dum do mi nyaami wala wona dum do nyamdo hande mbalo ana nyaami ciurama dum hay goto andara dum parce que winda ka yeso feñtale kadi donc ko sutra woni fofof e aduna jari bismillah ajaramo debbo bo fuladu mango dum non en beltinimamo no feewi kono non kadi rabi wallahi ko kalda ko sutra woni fof arandi mawdo goto wi o wi sanga e sahaji jawtudi kambe de be gandi de dewle de munyal wodi de waliyabe Allah jibine dañbe jibine yontabe jibine yobbe jibine oy ma sha Allah koy munyal dañateno oy bo munyani ciurki koy dañata julbe o simtani kam hunde wotere yurminede o wi wadina saha mato miskinebe Allah be takkibe kambe ko be miskinebe Allah kono wonbe ganduda kambe so be kirtima ben be kaccittako konko mawdo debbo wi yaay makko mato no unno no jogino mara wala cengle gawri ina fotno defte dum niiri so be nyalti kambe suka be be gotto mata wodi garde salmini babirado ben suudu yummirado to wiimbo neene min de ko yaayam nelno kam o wi barke jam o wi no tay won ko jogi don do dokkona min min def bottare jonon debbo bamti giti mum yewi jom galle mum jom gallo wi o wi jom gallo anani ko ngel cukulel haliko o wi mo aha tottumo njaggene Allah ene kanko ko jikke yaakaaro ardi o ardi ko jinnaado makko nelim no jogirini yummo ko non jogirda no jogirini baba ko non jogirda no besnirni ko non besnirda kono tottumo njaggene Allah o wi aha mi tottamo sukaabe non so nyalti o wi haydar tottumo ta o jetti dum o totti cukulel ngel nawani yummo te kambe be nyalli non kambe ne ko dum tan be jogino mataw ceggin gol bottaaji yonti galleji men den e der jamunuuti so goto toggi tan heddibe fof togga kanko jinnaado debbo o jaakde hore mak o foodi barme o toggi e der o toggi fayande de tan o toggi dum e der haatu merande woné hubbude o jetti ndiyam o wodi he barme ono fasana wimto kala birtiido wiye kaari de barme mun nan toggi galle kaari defi bottaari cukulon kon gartini keydi o nanni dum en der o jetti diwlino wadde kundude de ha nini be jelte be coodo ben bimbo yaay ko ni won o jelte tan coodo de be jelti ay wuro go fo wotti kambe be gottaaji ko ndiyam bolam woni barme cukulen gel wiin hippi tan wi fada suwa bendude taw ay wadde dum don fof ko yurmende woni do dum don fof ko teddungal woni do te dum don fof kedi ko basal woni do kono non mbede andi tan woto men jaade e der bundi bundi yewtere men siftinorde bandiraabe tigi tigi ko yewtere men der galle gonden do RTF radio television fulbe mo leydi Senegal dum non jiyanta technicien o dum non fal njaga yaram mbede andi risira amen clip tan a joni joni min garta e bundi bundi yewtere men Yeah.
njaga fal fal njaga yaram hande kam a yonni no fe dum non Allah jaraama a jaraama tigi en jetti kadi no feewi bandiraabe kala yebi yankobe RTF mo leydi Senegal radio television fulbe o tigi tigi ha hande ko yewtere meden der galle gonden odon gandi hande de san sen kali ko faati nguro galle ha région en bi dépage odon gandi hande eden dañi hande ko bawden hen halde ko bawden hen yewtude ko bawden hen miijade de tawno goto men fof ko e galle mun woni de tawno kadi jibinden ko e galleji mo den ko e galleji alhamdulillah rabbil alamin wodi hen ko puddi den famde machallah kono tigi woto mi yadata baba Ahmad Tidiane wadde tan med andi mi halatande rabi seydi debbo mo fuladu andeysan dépasse hadi hewbe dan nibe artude de tawno goto wi'e yo danna wonay de ladde jereende hada hore mum wi'e yo jogo sagataabe sappo e der galle yo jogo gorgilabe yo jogo tanirabe yo jogo yumbirabe yo jogo debbo mamu desta taw ko jobetada ko hattanani dum boya e ladde wi'e karde boyi ko hadi mo artude taw ko cedele aduna dum non waddi yo bandirabe ngaccu hen hakkille kono woten nadde hen tan e der bundi bundi yotere de don dum non wadde baba Ahmad Tidiane wadde dum non ad jogi hande kadi ko bawda hen wadde participation ad jogi hen kadi ko bawda amen tindande ad jogi hen ko bawda amen darande ad jogi hen kadi ko bawda amen simtande de tawno mi wi mo nane babu yam ko tawada wolde way simtude dum ma sha Allah seydi wadde kongul arti yasma nissan skey yo Allah beydu balde e barke amin te do golle teddudi jontade odo gorko pullo badande windere nde dedo mojjere inshallah en fondenden ben Allah jaramo jaramo o golli ni mo windere nde fof aydo wondo ko baddo jihadi ske sabu holko wadi mi non wiide e susdine kay wiide non ko beda andi gandal en yalta e o television gandal en yalta e o radio te gandal gal en wawi dandudi fitandu andudu gandudo sabu so tay woni andi gandal gal gandangal do saggitima e der ngurdam ma e sagger na gandal de do sa yaadine mayre te jomira tan nawma jaygul skey kono non a saggitima e fodde ko hala e radio wala tele o ha atubi atubi ni jombe nawi ma aljanna eskey ndak no dum kango dum woni ko gollodo do woni do machallah sey di jallo sabo o do emission mo ganduda o do hande enen bala dum won mo ganduda be do ngoni fonni tuggi cogoni mu men enen jeba enen belti berdu men ndej won non ko enen jeba koy mu men nen ji koy mumen parce que bo jewata o halar ko pular pular bo halaro on anne ko on pular kalata te do gonda do no wodi ay gonda do no wodi on goddindiri e to bangi goddal kono jeewa e le wodon joddi non dido berna ma wela deje tampere fo wonno de banduma iwa halab metto fo nanode berna ma yalta halab dum non an ali onno alim alhaji jom ala jom bara jongo ali malal jidmi wiidi bo jidmi ko wadde atiri importance hedotobe faade e makko kanko duaw on hatjini hen en mujj himbe fo mbatta hagelaji mun e makko nduwonomo ko wadde ko ko golle mawde yo Allah yombu njobdi teddundi amin ko mbida ko non an soxna jari min ko mi réseau eske poème et culture machallah théâtre eske dramaturge di fo alhamdoulillah rabbil alamin kalam ko télé machallah mi hulane ko kalmi ko sabu mi jangu mi diwaki tan non kemmi dum mi jangu dum non no dammi seyla be fof koy jangde yimbe be yo jangu machallah sayidi fegnina di yimbe hunde yarabaade jangi ko jangu da ko kare yo diggu
kudum woni faayida faayida tele faayida radio wana jodaade e micro tan hala wala dum wana respect inshallah ko gollirde hakkeli mum sabu ko hakkeli won don sada hala radio wala da hala tele miijo ko wonbe lesbe hol ben be do sukabe nganduda hande enen goni e ngurnda mumen nibere aduno ene yesi mumen ene poti tajjinde nibere ngam yettade e annore machallah te ene bitti ene faadi dogdundu ene juuti dongangal ene teddi njobari ala dum non se tawi wodi miijeedu dum addi radio wal addi tele joddini hakkune modon ari ko dandudi on wallahi machallah dum non gor fo so teldi e fitandum hoti galle mum yo hippit deftere mum gongo jima hen machallah wato yaw hay son no ko bindol gotol binduda taw gol yalti ko der hore mande a jeewi ha tawi gol do bindol ko horam de do yalti mbaata ko ne debbo ngatwudo eske enani mana biddo o yalti ari ne umu selli kanyum en selli haydar hebani be machallah non wayata ma machallah dum wadi yimbe yo njangu yo be bindu yo be lirat yo be namdirtu yo be bittindirtu dum woni faayid radio machallah dum non alhamdulillah rabbil alamin yel do nayel jodi ngel sharma won ko andi hen eske wana wasanade allah kon ko haaltade ni amaaji allah mbelo wadi poemaji pular dina mbaawa yaadude e golle ben deedo heddi mbe wadi gede godde kon dum non ko to wadbe be fay inshallah radio fulbe mi yida hen yaltinde sona ko fay pulako demgalam tan pular demgal pular mi mi ko demgalam ko haala mbel ko mettata ko allah subingal towningal o resningal ben jojbe kala inshallah yew futa toro ha fay jalo yew machinan ha mali nana yew niger kam nigeria suda ha makka chagal makka to ha azi hay ende no biya demgal pular ko demgalam ko hala mbel ko metata machallah an hal pular ko hadma ngara yewa ko baben gollino ma bom ko tanen pudduno nyemba e sembe be kedduno ha biltina wondi be ma Afrique so rendi ngardoda Amérique so noddi notoda ha Asie hay enden no biya demgal pular ko demgalam ko hala mbel ko mettata inshallah jangen pular ko halo men kalen pular ko faro men gandal no suuda e halo men irten ko irino penninen ay inshallah sohna jari sohna rab eske dedo gede ko dedo gollimi mi machallah seydi watti do en dedo jondo woter be do am hen badande fodde chapantati timmu taw mum maayi do alhamdulillah taw ko chapantati timmu daw hen goddo nda na goddo machallah seydi watti dum non wadim dum wadde publicité e der radio fulbe television fulbe ka ha ngandon wonde ko onon jeyi wona minen jaarama ay ko onon min badani jaarama dum non taw do woni ko dum hanka don gandi dum ngare ngarane non ngarane ko jeeydon gongo machallah son ngari bindon son melama jetton menji fuñi min mu hulani badade pirate eske adu holi hore machallah ber dugi hen ko yoni machallah seydi wad ber dugi hen ko yoni dum wadi wadi jinmi ngaron ngadduron kayeji mon ngadduron biguuji mon alani manam mi ban mon dicté jimen dum kalana amen hayde dépasse yarata dépasse kam bi mam wor yaddo ne tapas tado o do kanyum hokkar dépasse anen wor ar tapas machallah an debbo rena tapas kanko gorko tapas tapas woni hala kew tapas nocturne nanta do tapas gara gorko hur fo kala do an kam ni an kam anki hol kirda
en hunde may do hiri hiri ko biilo dépasse est-ce que and kam de ande ami won biide yima an kam let kolon uranda hanko kam ko dum ko wonde may dum no ko let kolon ar wa jorade biso let kolon jar bisma let kolon eh biadum o do let kolon bis da hol ko sababar biso dum fa do ko cho e ko non dum ne koy dépasse je ala ne tutro dépasse galle kam kanyum kam debbo dan sena aratan mi mami da arwandlo yo wel weba newono gorko mum sa wadi dum tan gorko kanyum ko baroti ay kono non sa tawi won dewta dum tan won tata ko mbalu to bangu ay non anda dum ko jom hakilli dum non non ne dépasse kon fodbe to te dépasse kono non ne sohna jari halina ah usobe deposuji nan yo debrent dum kanyum ne te kanyum ne yo dare walludi inshallah yo dare walludi ah ngucutande sede e depenses woto burtu bur ya natte wala ciodiya wala ciodiya hesal wala ciodiya grefage tawada totta ya wurnu galle ya wurnu fami bay totti da ya nawa marsi usta hen bodu ya natti ko rabi seydi wi ko wala jaha chodu ya hen grefage wala jaha chodu ya hen makiyas taw ada ci galle nyamaani yaraade ala dum fo yodani dum non debbo mana e der galle ko kanyum je galle wallahi kanko woni jom galle wadi bu wonde jom galle ko kanko adder jam e der galle ma sha Allah dum wadi wi'a jam galle aha tenne yo andu kanko debbo kala da gorko woni ko kanko mijuto eske ay gorko so jaggi walang nan dogna tawad do wundu hakil mu woni koy makko eske ay so jodi ma machine lu ñoxta tawal hakil mu woni koy makko ay mashallah o ya o feñan don kono o feñi don eske dum non yo faamu dum mashallah sa faami dum o deñ fitar mako waasa tapisadem sa tapas mi ma se tawi tan debbo renti bu tapas dum en wala gorko e yile ya depas eske hein art sa arti non so artiri hasindo ko ripas yo andran ko depas jotte ko dum kale goddo galle ma jodi pewi seydi wadde gorko mo lubudu duy antiga mo nani ko baba haliko baba non andike mo wonten ko jingande worbe be ala mi ka dum non medendi seydi wadde en dañi appel international dum non a wiama bismillah ma e yowtere ma der galle do rtf mo leydi senegal bismillah ma allo salam aleikum e merci ko boccitimo medandi maw artoy dum non en jetti yebi yankobe men kala to be ngoni no be ngoniri kala yebi ngandu hande depasse arni ko bandira be kala hande so nguru galle halama wonbe hadidanaade jallube be ngandudaa be ndeysan aben hande laddeji di ende jeerende aben jilo ko be dañi aben jilo ko be gartiri kadi be biye yobe fero yobe ciod mara ha heew yobe ciod diwlin ha heew bonne kadi wadere fotirani wadrede dum don kadi il faut be batta hakkillaaji be ganda ladde de welane yobe bollu worbe mabbe e der leydi ndi ha e ciagal leydi ndi dum non yo kadi gum kala ko neddo dañi yo yondina yetta Allah e nelaade mum anda kadi sukaabe ma mbaay barkindi kadi koy jabande jom galle ma ganda kadi galle waawi yodde kadi potta famille jom galle ma potta famille mawniraabe ma minniraabe ma seeda dañaado o fof kadi moftira dum sabu Allah ballindira e mabbe sabu Allah onde tawno be mbi ko tawi ko teddungal heewa ko jikko yodata dum non en ji hande deysan yettaabe gise en yettaabe ja en baba ama tijan abena ciagal leed hande donki biyeji artude so lewru mayi neddo wiyo ittu ko ganduda salaire ma ko ganduda ko tigi dum do ane hore ma kada hore ma kirtuda ruy wala kirtuda karaw wala jewa jorndi ndi ittunda gila rawane nyama itta nelda wuro waden fotani wadirede dum don kadi ko hunde mettunde on ji hande taw biye ma nan don wi'e a boyi ladde holko hanma artu taw ko cadele depasse en ji kadi tottetebe mojjina en ji kadi tottetebe usta dum don non wadde hande ko dum don woni cadele meden dum non yo bandirabe gartir hakkillaaji mon be ganda yoni galle ka nyamede yoni galle ka yarede e he kadi rabi seydi woti jejjiten won depistobe kadi taw nyamminta sa ari galleji to taw depasse wono timmi hay hunde ko manki don kono tawta don nyamde Allah suren dum na hawni ne hulbini hawni ne hulbini
kambe fodi e mbattu hakillaaji mabbe tan dum non eden bayi bismade musiddo naddo e der yewtere meden der galle do RTF mo leedi senegal radio television fubbe a yottama assalamu alaykum jarer sal ah mbaddaay tampere ada tampere modum alhamdulillah ayo mamadou samba ba ah mbadan tampere seydi ba bismillah ma na rabi seydi wani mi de seydi seydi ba ma sha Allah no jinnaade min joodi do no wadi jam tan alhamdulillah ma sha Allah on salni on min juuri mon jaramu seydi mo man juuri mama jinnaade min salni min juuri mama min salni mon feewi yo jam salmini jam juuruma ya Allah min salni jogi be technique o fof e min kuccite mo radio television fulbe nganda hande yimbe fone batten hakillaaji mumen ma sha Allah tay hande tijana anen hande to leli do so tawi inshallah dum woni hodo gondi do badande han berda mabbe den baye fofa parce que koydol dibe ko hunde debe kalano ngurna mere donc nyaagare Allah ko Allah jundu ngurnam yobo modjere kambe kam neddo andi tan ko fewji kono anda kam battana o hol ganni di ganda horma hutrad dum donc dum koy peje mabbe gonno e anniyaji mabbe enen fo wonde suka ben tawi dum e der kastaji mabbe be kala dum en tawi dum e der defte mabbe be kala dum nisan nyaagonden Allah modjer kadi jinnaado badando en dedo halirdo e bandiraabe nangtibe en juudum en de kadi ya hali don hala barka fayida min hala kane naaji hakkilam won feewi ma sha Allah hakki fo e wonde biddo halni min do hala la ko cer biida television wana jooda tan hala way kono ti janaani wi'an noni huccidde micro way kono barodi ni kan hala de naati min bodo hetti an non ko mi kettotodo ko boydo ko mi kettotodo mawbe no feewi ko mi boynodo joodaade saramoobe dum non Allah ndokki en hen fartan boydo dum tagi ko wollo kongol gol kaldangol ne wadi min e marke en feewi so joomu men ngari hen oto mbaden no tuubukobe wonno biyata ko so tawi ari ada jangine hunde sa hoti galle ma kadi huccite hen jango ari baawa famde ko yaate ko dum non ko yande de kalda de min ne wadi mi remarke dum tagi mi beydade yiddi noddude mi naata hen kadi bandiraabe rewbe mi salmi be yobe battu hakkille e ko halate ko minen fof min batta hen hakkille dum ko hala mawdo donc min nyaagni mama Allah moƴƴere annene e min welti hen feewi e min kedo ga radio goto journal suka biire gondo e min kedo tele o minen kam alhamdulillah rabbil alamin ga kam wadni minen fartango mujj hadi ko machallah yettere Allah parce que ko min nyaagorno Allah tan ko min duwarno dido duubi fof ko hen min gonno wada wade arda kadi wadiri ni kadi min beeto wi ko alhamdulillah rabbil alamin bab skay jarama bingelam jaramu no feewi jokken golle kontinen minen kam min dari hen darnde tiinde minen kam gaay diaspora e min dari kala nokku hande en jogi don chatal no fotiri fof ay so ko yimbe dido wala tata min jokkundire min denda hen feewde wallondirde mawdo min baba non wadde ko wadi ko kono mamin etino tijanan wino ni hayso neddo fo wadi ko nogas wallahi mamin eto kam so Allah jawi wadde dum mamin eto parce que ko hunde de min de dum yontinde ko hunde wonno de hakkilaji amen holno wadata ha Dakar nabe ha diaspora o fof hedo ha diaspora fo yitundir gonkay kadi yewter nde wadi manan feewi babu vraiment wadi manan feewi kadi addude ngare kalden famudiren ko dum tan woni gollal adun on jaram jariyat salmi salmi rabi seydi mi salmi babe bammen gondo dono inshallah taala onon bi dental golle man dum woni yewter nde assalamu ajjar Allah mi salmi papfal e golle makko tiide digi wadata gil subaka min jokkondiri wa sa non gon ko yaade bodi hirndo yo Allah jaramo jaram en salmi technique ji fof jafudone lejjande he machallah yo Allah mojjar Allah bi ngoram yo Allah bi suturu Allah dambe ne bo kirkiti ya barkallah nyala dum yo Allah wadan mawdo suturu e dendangal mawbe men be fof e golle de e dejre aduna ila kar on jaram min salmi min juuri mon jaram Mamadou Sayyidi Mamadou Samba Ba wallahi en jetti mo no feewi machallah beɗi sikran non fo en beltim wallahi telfok makko goto o do noddanu makko woturundu e le ene yona heddibbe kanyumen fo mo hayso noddani o halani windere nde fof wallahi machallah tenesa heddima hala makko ma taw haali ko e der weltare hala immi ko e der bernde faade e bernde andi hala so ummaaki bernde naatata bernde ala kon so ummi bernde tan fay koy bernde dum wadi no haaldi ni en beltima hen
en keblaaki bom bon keblali kono so Allah wadi ngurda me cellal ko fami ko jidden ko jopiden ko inshallah sabu tijani an bo o hali o on tan yonna yewtere dara tan biat indi tijani an tijani an tijani an tan ha emission jof ko joki emission timmudo on sabu ko neddo bada fayit jontado e liñul ngul gando mo ganda porto kadi faade ganda dum non so tawi o innama ha wodi mo ganda wodo badda hakkili haali ka do hala kanko Mamadou Samba ba ene fo indi en bi wala jara mo jara wallahi sohna jari jara mo baba Amadou Tidiane wadde mo duyo dum non en jettimo kanko Mamadou Samba ba o noddi men ko Bruxelles en jetti dendangal diaspora o kala e kubal debbo e gorko sukay mawdo en nyaagirmaama be Allah en bibi hande RTF ari hande ko wallodirde mabbe ari hande ko yoltude hujjaji ari hande ko ittude yawor fulbe ari hande ko wallodirde mabbe mi wi nana e puddu fudo yewtere meden haysi en bawa etden de tawno hande cadele kalten do kanko Mamadou Samba ba ni noddi kam les omo jogi cadele depense dum non o yaayo naati e boggol gol wadde Seydi Ba Pullo an ma min chakkan mo fere dum non en beltinima dendangal bandiraabe wombe ton kala Rabi Seydi ko wiide tan timmutinde hande ko yewtere meden der galle gonden hande paaden ko ration e nguro mbiyen dépense pour wallodirde bandiraabe holno be bay wurdude besngu mabbe ngurde jom galleji mabbe be ngurde kadi e wawde teddinde hobbe mabbe arobe de tawno won ko teki galle wiya so tawi galle wiyama wiya ko yo nyaami yo yare e holko nyamminto galle holko yarnata galle holko yonnata galle baba non wi ko jom galle e jam galle wona ko debbo e jom galle woni debbo wona jam o woni jilto do na adda dum non wadde holno be bay wallodirde be munyindira be tinnondira Rabi Seydi holno be bay wurdirde be ngurne besngu mabbe garde fo wasa yawade be dum non wadde woten faadete debbo mo fulat eden bay jettude appel dum non bismillama a yottimo e yewtere men der galle do RTF mo radio television fulbe allo gido allo no mbada ade selli mbada tambere machallah alhamdulillah kam ton machallah ko weltanade won ton a jarama vraiment hunden wad fayda affaire dépasse comme vraiment ko hunde mawde de wan non dum heewi cadele aduna fo non wona leñul ngol tan kono ko aduna fo woni holno biyete da musidima Inde ne yettode nde to noddo sa min min biyetemi ko Mamadou Ba Mamadou Ba noddan mon ko leydi Farisi eske bismillah bismillah Seydi Ba yarma ko weltanade on tan kadi ko tobe renganda wurande ni feewi ni feewi bom sabu ade nane worbe he nane rewbe he gonga ade ayya gorko base rokkude dépasse yalta bowal yesu ko jongoma rokkude mujunere wi'e dum wonde mi andana ko do gonda taw dacci gallum rokkantun dépasse atiye depp rokke dépasse ya wade hen ko wela wasa addude ko fori nyamede galle ko yam no fonu jonon gonde do tober vraiment wadi fayde jokke golle on jaraama a jaraama Seydi Ba jaraama acharama Seydi Ba ko mo wini wadi fayda no feewi mashallah aha sabuna kadi non jari nanen addi kadi ko wadi fayda kon non aduna ko sutura surtout galle si galle halama rek ko sutura wiya parce que so yimbe on gondi kon pot surlondirde so tawi sutura ala e dula rek hay hunde wonani non mashallah parce que kala ko gondaga aduna sa yalti sa bangi galle maada wadi dum exposer do bedda donc dum wona ko ko tawden surtout e fulbe fulbe gandi ko sutura be gandi kadi ko yondinaade ko dum ganduden ko dum needa den donc warano en jejit ko jinnaabe meden mbadi e meden wara kadi en jejit ko tawden ko sabu tawal ko hunde teddunde ya corona tidani Seydi ha hande kadi ko an tan duttortomi so tawi hande dépasse halama an gorko man woni den yanki ado woni debbo keddiide caggal be ji cadele dañateede hen be sikki dum don kadi be bi so tawi bawdo ari fiyata koy hakkunde hore dum non Seydi ado jogi ko podda hen wawde halande bandiraabe de tawno neddo kala kala do fedduma ko don tan ngañorda muni kala ko do fiya dum tan ottata dum non Seydi be mi kala ko ngañan ma segen ma buran ma gasi mashallah dum non
tebere andi tan an hande so dépage halama tigi tebere andi fulbe kurti bi modi on nan ndar mani gasi te hande o jogi hande ko bawda mo jaggande anna ado jogi to bawdon walla dirde holno gurdu don atank dum don no rabi seydi ko dendangal bandirabe kala rewbe kala wiobe bi me wiima woni wonbe do hay dan rabe kambe kala be jogi hen kedi sedantagal bangal fayit gal be gonda be bay men addan dum e yewtere meden e der galle taw ko rtf mo leedi senegal radio television ful dum no rabi seydi holko bawda menen watta jari ko idi fof dawa mi juromba mi salmini balde banna depuis paris la france taniraw lamdo ko lamdo biddo lamdo ko lamdo mi wiima taw lamo mi juri mama depuis paris la france mi salmini ma an be gonduda be kon non jari anandi neddo ko bernde sabuna sa jogima jom suudumaada gaccha dum do do senegal wala afrique mbien gona ciagal leydi parce que kambe be nyaamani be jaraani ko be kebi fof ga aduna ko so lewru mayi be neldar fof han laaba inshallah presque hay location mabbe si wana dum be jaltini hen e courant mabbe ko heddi ko fof ko an jodi do be neldara donc men gala si wona jardé be yettude be Allah be dana dum en kaktan Allah okka dum en cellal e sellirede kadi sabuna nyande fof nyande non ko men duantobe dum en wona hunde wemde te surtout kadi minen dalabe be men ganda kadi kambe be pijani men ganda kadi kambe be danaaki men ganda minen minen men bawta danaade ha 10 wala midi men pina mais kambe be gala on temps donc c'est anel dama han ana foti hen wadde fullama ana hen foti dum nangude juude temedere taw kadi men jawani parce que anda ko gondo do min ko biya mi tawi do e senegal hay si koy location bom gonda mais an ado yetti Allah parce que hande senegal damangal pugguda fof si min mi ala bottari jari sa hebi bottari min no waymi hebi bottari mais kambe ton wona dum ko contre lo wonto donc goto fof ko hore mudum dum addi non sa dalama jari il faut muña sa dalama wota yi kadi ko goddo hebi machallah wota yi ko goddo hebi an yew ko kepda ko yew ko kattanda ko donc min ko on message bawmi hen halde ha yeso seeda merci beaucoup rabi seydi debbo mo fulado Allah jarama a jarama kadi a wadi hen témoignage boddo fayide de tawno bi ma bawdo fiyata koy hakkunde hore dum non ala andi hande ko kalda ko no yurmuni no dogi bondu en bi nane wonbe dépassé de artude e der dalle be goni duubi sappo duubi nogas biya a wawa artude adnani yumma haydara adnani debbo haydara so lewru mayi beeda ya jogo sagataabe sappo ya jogo gorgilabe ya jogo taniraabe tawno kambe be cikkar tan ka ladde nde sa woni hen kala ko nelduda kala ko badda ada resito ko heddidu taw ko Allah andi hen ko yoni tigi bi mama ada yobo ko wiyete ko jorndi gila e mamo en nyaama dum for wata fusde ko jogida ko wallahi nde sa dañana gartirda dañana gurdirda ko funde musne dum non en jetti dendangal bandira men danni an ko meden do Mamadou Samba Ba en cierna li fof no gandi ko jeng ko do halde de tawno ko kambe gondene haldude dum non tigi tigi en jahata tan en gartat joni joni e bab meden Amadou Tidiane bab ama tijani wad eden dañi hande ko jidden halde wallahi so tawi hande der galle dañam en bi hande der galle no jogi fannuji di jogi masha Allah fodde wawde wurnude hakke mum de tawno wonko teki wiya galle galle jogi dum ko nyamdu e yardu mbiden ko jam galle e jom galle don en dowi don kono bab ama tijani enen kayne en jibe gonduda be ko worbe hande dañobe cialo rokku rewbe muyen njalto onani o ko musiddo nane noddudo pari wi ko o wi njalta kawra e cuklel tok sel debbo pullo jontaade walla waaw wonde hunde fof fa do na mola ba je o ciura biya dum da o do 10000 min tottuma taw galle nan joodi na nyaamu hamsa nisan so debbo arti hay sa halde ma ufnada biya woddo be nisan ha barodi ala jotma ko ni tan baada e feram na bone ma gila desma mi gadduma mi o galle mi do soufri nyande fo addu addu hay sa tottani hombo tottata hey holmo ittuda suudu yumma e galle baba ngadduda dum galle ma holno podda teddinirde ma ma sha Allah holko beedanta men hen seydi wat beedan tumon mi hen ko yo nedda fo wad hakkilum e kulul Allah ay gede de fof de tongi koy kulul Allah andi gil nane en kali dum ko wiyete hakkille neddo yo wala fere reena hakkille mum hakkille ma ko kanyum woni dandorgal ma aduno e lakhar sa woppi hakkille o wadi burye ha heddaki sona lajal yettima
perde nar niw ay wadi sayi eden jamire yen dewalla yen jokko endam ko bel hagilaji men ngondo ngonno hagil sa tawi anani hen ko jeya ko hen bonnadu du wadi hagil yenedo pat fere rena hagilim denirta hagilima ko ganda ko jeyda e ko jeya dum do ko an jey dum do ko alla jey dum do ko honoma jey andu hen ko jeyda e ko alla jey e ko honoma jey ko e ko jeyda ko kaada e ko jeyda ko jondinda hen ay yondinaare ko kanyum woni mana ngalu burngo mawnude e ngaluuji jondinaare te ko yondinaare de mankiri yimbe hande sab so wona dum an desdo woppi debbo e der gallema holko jaltanta bowal kawra e debbo goddo ba resani katana itude ka kadda ko mo desta o totta dum ba resani o yaade hen awanta dum yiti te en way bom tuufuma fewjan ma ferre ngalla de do suka rendin ma e bandiji zani rokuma randu not bi adu ay ay de kawru den do hande kawru tan non jang taw kanyum wari prepare wi o do bo jogot mi rendin don ko jom kalis zani so njira min kaldi ha boyi seda tan tan ngare ngare tan ma na janone makko min kam gaccon mi deji ganga jarone makko dani teere ko jogenda fof piima maya wannon ka wadani lawol abon nedda sa tawi woni Allah arzigi nima ada jogi jom suduma e sukabe ma e yumma en e bamma en anka adani dum badda jawdi ma kon ala yondinta ko fogu njaha hotelaji il fogu njaha aubergeuji te de jettida hen pop wana bu noka jobata wa de jettida hen paadama yaltude tar ko ujunaaji noka chaame leedi wallahi wala famdu fo ujunaaji sap be hen en totto kalisaaji men bom totto kebeta haydar en totto kalisaaji men bom taw kebeta haydar be to gam en waawi keba kono woni hen mi ganduda be woni Mamadou Hadi kebeta totta tan ko ne daraado no hoyno tan no hoyno tan no hoyno ha ramas taw dum en non dami sen nawi police non denta den dum wallahi neddo yo hul Allah wallahi arisi debbo hul Allah sa huli Allah Allah ne wonama ay ko dum wadde mi yidde lombudi don yewtere seeda ne ngandula ande do ma wel on ma wel diaspora o mashallah sabo ko gorko goto jom ngalu mo ngandula o do dañi e ngalu ko ganduda ko heewi han feewi haa wati inred men kelde kangi e arab bi adinar Allah wadi non wala biddo masha Allah umresi non rewbe nayo ha yer goto dañani huccite Allah lorlikini Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala an woni wahhab doko an woni majid an woni wajid mbeda nyagoro ma manguma ngarzi gidami e der ngurdam am haddi mi mayde mo ganduda en lomtomi so tawmi immi modo jango e jawdam di inshallah Allah jabi du'a makko hokkimbo debbo naybiju makko Allah wadi somi redu nde Allah wadi hajibini biddo ari en woni biddo gorko Allah wadi kadi kanko kadi wonde kadi gorko kadi kadi ko joddo jontan inshallah habe inniri mbo heltinde lewru sab alle yodde falagatul gamari wala biya badru zamani lewru jamanu babirado o acci ha o dañi duubi fodde nay joy jeegom noddi julabe o yi julabe mbedi yidi so tawi on jehi julayade codo non mi tonate
kordo eske tawana yaara e duubi joyi jeegom tawanon ko jom haqille tawanon kadi ko jom baadi timud kala ko ciodon bo son gaddi momi ruton Allah resi en reni en e be jeey kam julabbe e be naaten der ladde ha be jetti leede en wi turki Allah wadde be dañuto honete korgel gel ganda gel do ko ma sha Allah en yeye jonta do e be codi e be gaddani dinar dinar jeewi korgel gel o tawi dendangal ko yidno yidi e debbo o yidi mem mo masha Allah o soodi korgel gel o rutti bi kalis man ala no wadi ala o noddi serambe cerno jangino wal qur'ana cerno jangino hadith cerno jangino balagha cerno jangino mandigi masha cerno jangino badi cerno jangino bayana be fo wadani men cuudum moy masha Allah gor fo suudu masha Allah ko dum garnir comme il faut o wi jidmi ko gel do kurgelam jangenan do masha Allah eh ko gandunon ko e gandal jidmi yo naate hore makko de min yobata ko min renata jaatiji mon e deposuji galleji mon fof min walata ay goto mon won tawal dépasse ha tumande mbi mi yoni tawde ko dépasse kalten machallah kambe ka yalla fewndi ke be jahanno eske dépasse ka e be certi hen kambe heddi tan ke be jangini cugal debengel machallah cugal debengel de ko jom haqille nen janga nen janga nen fama nen janga nen fama kanko badru zaman o mawni e galle o kono mawni tan ko biddu galle mo ganda noso mo noso kanko bangi makko o yino mawniri jangde o yino mawniri noso machallah eh e gondir non ha wadi zaman babirado joddini ba haa joodi o yimbe badru zaman akabiyam o wallahi o yidido jawdi jita do pop ko min jey te jawdi ndi foko jungu ma yaata machallah foko an jey joni gommi do mi naywi giyam loyi horam ranwi an woni biyam non an woni donam kono non bingilam le halan ma gedel gotel jawdi renata dum ko kulul Allah sa tawi a huli Allah ndi jawdi ndi ndokoda ma wondu e mayri ha tanira be mangara masha no ngure hen kono sa nani hen gopul mandi ya hande laba anta do ndrewi bingilam hul Allah e der gollema ganda kanko Allah ko chatudo lepti eske o yimini bo don jimul wa iza kunt fi ni'matin far'iha fa innal ma'asi tazilu ni'am wa da'im ilayhi bi shukri al ilah fa innal ilaha shadidu ni'am o isa wone ni'ama rennemo masha Allah sa bone nema rennemo an wona gardien nema masha Allah ndento da gopul saba Allah ko chatul lepti eske masha Allah biddo de babira do sanki biddo natani nos era biddi natan noddi seyla mu elani hande ko yaasa yap jango ko biftek eske baaw jango ko gertodi chaade machallah baaw tan jango ko poli hankadi ko nos tan galle ne surkatal eske cugal dewe ngel den jangatal kanko badru zaman bon nos tan hal wadi ko wonno galle makko fo laabi haa wi char machallah ngalu ngo jogino ye ha wadi furas hodraage sona ko gengil ske wanna non ko woni magel masha taw haade babirado mayde andini mo wonde
ngel do kor gel gel gonduda non koy je jeyanteri maji ha koy ngol maji ha nde kanka ne mbadda be galungu alla wadi non hanka ndeno gayni kor gel gel are makko ari wimu kalifam saaru kikam yamirore won ka kalantumaami o yol ko jidda wiide o jidmi wiide min ko jeyanteri ma jeya eh kon non saroka ni miamiro mi susa halde o yi hal o yi jidmi wiide ko o do galle bo gonden hande en meeda do jodade e heegi en meeda do jodade e domko te en jodi mu fodde balde tati hande biddo gawri natani gallo dum meeda do andete ka kalifam kon non be yamir ma yamirore sa jabi Allah no wawi artirde ko yaarum no ko men ko fof taw en tampani o yi ko hono batta o yi badam mi ko jango nawami to lamdo amiral mu'minina Harun Rashid tanum nela da Allah min teddini rewu dum an eske yodi mashallah o wi jeeyami ton oy sa yahi non ko min fixar piram tene hay goto fitra oy mbiya jeeta korgel magel ko ujunaaji 10 dinar 10000 dinar ama Badru Zaman mi ban andaki ci kanum kan adu konde kan ha gidi ma hewan oy 10000 dinar min e ma e gallo fo serendi jarta 10000 dinar bara anda 10000 dinar ka kalda kon foti oy bimi jehen te Harun Rashid mbiya ad jogi korgel ad ye so wi mo won fori jehata gel mbiya ko 10000 dinar dum jehata korgel ma so wela mo jewdino so jari so jarani o woppa mashallah jango e rabbi dina tan bedandi jari yow min jitti tan wala ko keddorde ne waktu natti hewde ma sha Allah jabi ko yottal men wadi wadi ndabbi dinen tan ndabbi dinen tan e rabbi dina tan bi jettima lamdo Harun Rashid eske e mi badama presenté o ari kanga Badru Zaman o holliri wondo bo yeye korgel makko ngel 10000 dinar Harun Rashid noddi kor gegelim an kam holko bawda mujjindi haa jara 10000 dinar o wi min ko mi gando eske ko ka gando o wi ko ganduda o wi gandumi ko bangi qur'ana riwayaaji kalateedi hen di jeedidi fof nene horam de mi jangi nahu mi jangi nangam nangi nangam nangi nangam nangi ila akhiri inshallah sa tawi a jabi ko non wori sa jabani noddu andube wonbe do be pop tout e be ngar mi bar konko machallah machallah o seydi wat ah mi yar tan sen andu fo noddama ko ne rabbi dinade o libbe be leedi kambe fo habbe habbe lawi merci beaucoup acara ram yetti e merandi men garo hen e nyalawmaaji garoji adum non be andi ha hande men dutto e tobbere meden der galle a taw kadi ko dépense sabu ko kalda ko wadi fayida tigi kono tigi be andi wona ko neddo yidi dañata ko dañu bamata ko seydi wadde min biima tan Allah jaarama a jaarama non ha hande kadi be andi ko dokkono den gasi halabi ci eden bade signale kono non ala problème ko rendube peccat non seydi wadde yo Allah ruttuma teddungal akade participation ma gardo dum non rendez-vous meden boy so weli Allah e jontjole e nyalawmaaji Allah di pewdi do RTF adu non kala saha e saha jodon gen e yewtere nde odon gendi ka ko londi kala ha jodi inshallah so weli gen dum non wadde adende fof ma hejo hen ambien bandira be tan botta hakkilaje koy mabbe be tinno kadi be balla meden be ganda kadi yewtere nde ko hesere kono non ha hande ko kambe je dum non en keppani en kaabani ko kambe tan e mabbe haada haadi dum non seydi wadde ko burda tan yawde ko mbay notta bandiraabe be mi totto debbo mo fulladu kasi halaabe dem fook war yatam wad wona wad njettelim ko wart mbi ma wat w 2t courant électrique kilowattuji di
minen ko din min min dum non min mi wayniniri e bandirabe kadi ha sagodo hande mi heblaaki sona dum kam mi fewno waare ne hanu haani sin kam ha yoro se kon non mi ummi tan de wonno ko Beirut dépasse machallah adani dépasse anti FTF arni bonon hande halande hujjaaji dépasse dum non Seydi Wat wadde mi weltini ma mon fewde gorko mo lobburu duyu duye maaji wana ko non de maaji dendi cieri dendi kadi cieri dendi badi luko sey ma sha Allah ya woni bik ma sha Allah Seydi Wadda jarama dum non debbo mo fulado ba xaw dum non bad andi yewtere nde arti ha hebi do wona ko neddo yidi dañar ko dañi ba mata Seydi Seydi holko bay noftada bandirabe jari so wona jarde musibe be wiide be non kala non ko feewi koro Allah kala ko feewani en torima dum en yafuye wona dum non jelli den sago meden han kala ko weli dum en welanta dum en tan be nanta do e be kepta do jarte dum en ha alkamisa ha jango sallaf lamdo jabi jabiri sabunalado jari Allah jarama jarama e odo gando jodinodo do Seydi Wat men beltima men juurima men nyagani mama non ni ko jidda yo Allah wadane dum yo Allah wadane merci beaucoup jari sal merci kafal abou demen ablay en fof en calmini dum en no feewi en jejirani baba ali manal jallo merci merci beaucoup debbo bo fuladu ba xaw dum non gasi ha labi cer en jetti fal njaga yaram sal ma ngi lay jiar te mo ma sha Allah alhamdulillah def nga lepp dum non en jetti deuxième en abou dem gorko toro do kaleno kanaraaji dum non en calminim en juurim dum non cierna men ci woni cierna min kam ablay jallo bi don ko deuxième en min ko cierna joni ko kanko firantum dum non Allah jaram o jaram en jetti equipe radio fulbe international rtf yebi yankobe men e der leedi senegal ha ciagal leedi senegal en pudrunoma inde Allah jomen bi don ko tuggi yiri ñoro futtor kay kay hayde gelawel ngo ha han gnanobe ngal ha haloobe ngal en dicci ko en biibi yo jame kisal gena woni mabbe dum non ari ha laabi cer dum non eden dokkondir rendez-vous jango so weli gena hakkuni mon jaar yar sal hakkuni mon Rabi Seydi e wobbe kadi waabe non andubi waabe na baba Ama Tidiane wadde dum non so feewi ko to Allah kala ko yodi hen kadi ko golle makko ni tawno kanko woni gondo jondo dokko wo kado bado ko yodi dum non so kadi kala hen ko ngakki ko to bangal amen Allah jaram on jaram min nyaagim yaako min nyaagim duwa min kesbitini almudagal tanum sheikum ral futti ko to adam ay suwi mon Chokin chokin chedem yaren yam tabe chokin chokin chedem yaren yam tabe wo yo ma baba kale amon jonta ayo ma baba kale akanana Besnguma are hira ilade yo ara tana besnguma yo hege don kayo don wanyo bai wiyo ma papa kala yankana are nyala ilade yo ara tana besnguma are hira ilade yo ara tana besnguma Baba kale ya boyarda, wayo ba mu